Muhammad ibn Abubakar Ture, who came to be known as Askia Muhammad the Great, was the most celebrated and brilliant ruler in Songhai history. The Songhai Empire attained its golden age during his reign of 35 years. The nature of his ascension to the Songhai throne created for him numbers of problems. First, being a Sonike and an usurper, he had to make himself acceptable to the Songhai people. Ittibe ton ko yorongo ummade Libi faade Marok. Caggal ɗum ɓe peri ɓe tellori ko e Mauritanie. Nden Mauritanie ko gangre wiyetno ɗum ko murtuɗo Job Hebra ɓe fete ko leydi ɓaleɓe. Ɓe tawi ɗon sereraɓe e wamrankoɓe e soninkoɓe ene juɓɓini ɗon laamuji mum en ɓoyɗi. Fulɓe ɓe cinci mana cini so wana ɓe koɗa ɗon. ɓenno kay cali ɗum. Caggal ɗum fulɓe ɓe pelliti habde mana habtade. Fulɓe ɓe kaɓe maɓɓe mana fulɓe ɓe kaɓe maɓɓe ɓe keɓti leyɗele ɗe jananɗe. ɓe nangodiri e laamu Ganna duuɓi kewɗi, sabu on yonta ko nangue laamu Ganna wonno. Haare nde juuti sanne sanne, ina hawra ekkitale temeɗɗe tati caggal jibinede Annabi Isa ɓi Mariyama. To wiyete koɗɗorde maɓɓe ɗo, ɓe tawi ɗon ko ɗeɗo gure: Hayrengal, Asaba, ko Diwan, ha to wiyete Kif e Geru, Tentan, ha to Tisit e Singiti aw mana Akjuge, mana Farba Salliwi ko aw Joftu. ɓe koɗino e ɗeɗo gure ko wayno Sangaraf, Mukdal Hajar, Elek, Hamel, Jonaba e Attara e Moygenin e Gangala walla ko Gangala. Ma jafɗon ne gure ɗe ne beñi seeɗa. Lamorgo Ganna Singiti walata e Kumbisale ko lamorgo soninkoɓe wonno. Attara ɗo woni Attara yehi. Attara ɗo ko lamorgo wamarankoɓe wonno. Fulɓe e berberen ɓe taw tampiniɓe ɗon e wondude mana laamu serel biyeteɗo Maysa Jonta, Maysa biyeteɗo Maysa Bour Kunu Jambour. Lamorgo mum ko Hayrengal, Hayre Bour Diwan Asaba. ɗo woni hakkunde Mauritanie hande. Caggal ɗum kamɓe wamrankoɓe ɓe e sereraɓe ɓe pelliti ko telliyade worgo. Kamɓe ɓaleɓe ɓe tawɓe tampinama ɗon no feewi. Kono ɓeɗo fof ko mana jimandi laamu Ganna Wagadugu wonno. Caggal ɗum nde fulɓe ɓe kefti ɗon, ɓe jaɓani ko fengde pengal lefol laamu hesgu e on saha. Mana ɓe mbi arduno gomu ngu ko biyeteɗo arɗo Jawo Dia Dalle Guro Galo. Jawo firti ko Allah woni hangadi kala ko leppi mabɓe ko jamin gara hen Dia woni Jawo. Woni leƴƴa hande nder leɗe ɓaleɓe ha hande mbiyata Allah ko Dia, Diaogo, Dialiba, Dialaw. Caggal ɗum soninkoɓe ɓe telloyi to ɓuri woɗɗude to wiyete Wagadugu e Kumbisale. ɓe juɓɓini toon kadi laamu Ganna. Caggal ɗum laamu maɓɓe ngu artoyi ko e nokku Mauritanie ɗo: Singiti, Kumbisale, Awda Gos, Walata. ɗum ɗo mana nde ɓe polti berberen ɓe gongol kono ko mana manna en gartoyi pusi laamu maɓɓe
laaɓol ɗimmol Ganna, mana laamu Ganna laawol ɗimmol. Manne en gartoyi pusi laamu Ganna laawol mana ɗimmol jiida e jaoge en nde pusno gadanol ngol. Jaoge en paaɗen adi yuɓɓinde laamu ko jaoge en. Fulɓe ɓe ngoni e jeeri he fodde duuɓi ujunaji ɗiɗi ko adi eɓe tello e Fuuta Tooro ɗo. Kamɓe fulɓe ɓe ɓe ɓooyi e Sahara o ha tengti e nder Mauritanie rewo. Caggal ɗum toɓoli ɗi ustima, ilam ɗam ilani, amo hewani, yooro hawi handi, soño naati ɗon seeɗa e on saha ceeɗu. Ɓe pelliti ko ferde ɓe tolloyi e leeɗe ɓaleɓe hedde waalo bange Worgo ha e dande maayo Fuuta Tooro ɗo. Fulɓe heddiɓe ɓe payi Mali to Tumbuktu e Gao ɓe tolloyi ha to